iwaye Adam yahay ranga Hawa ranga o ƴetta hen ko ƴettata ko sohli ko selil mo sohli o sengo e ranga he ewa neɗɗo o keroyo hen woni toɓɓere mon yoni woni o wi huwa alladi khalaqa min al-ma'i bashara leke asli o ɗum woni goto men fof iwi koye toɓɓere moni jinna ɗum ha yetti baba Adam woni ko ndiyam kama Allah andi no wayi ɗam jillodiri e leydi fewni hen baba Adam huwa alladi khalaqa min al-ma'i bashara Allah e haala asli men de kede ɗum ko ha idéologie ji e cemte e nodditali woɗɓe nodditoɓe gandal aduna wiyoɓe yimɓe iwi koye baaɗi ko naggam ko to iwano to ga iwano naggam ɗum ɗon ko ɗum Allah riwata julɗo noon so tawi Allah subhanahu wa taala wima ko ɗum ɗo woni asli ma jaɓ ɗum ɗo woni asli ma ko ɗum woni teddugal ma oɗo Qur'an woni hono zikrul laka wa li qawmi ko teddugal ma an e bande en fof yide nagal yimɓe ma ko teddugal ma ɗum noon so Qur'an ari woni teddugal men haalni en asli men koye Adam oto gomɗinen tubakoɓe sayseyaɓe hefereɓe malahida en sandolinɓe ko mbiyata en iwɗen koye baaɗi aɗa jasna hoore ma gomɗina ɗum philosophe uji bolle puyɗeji ɗi ganduɗa gonani haydara para sa nawdi ɗum e Qur'an sa nawdi ɗum e nelaɗo sallallahu alayhi wa alihi wa sallam gonani haydara e qirrogol